bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire moon hande en garti oɗo ñalawma aset hawri ko nogasi jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi nayyi habruji moɗon e ɗemgol Pulaar noon habruji men hannde ko habruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie tugnadi kadi habruji min da toon honno sukaɓe tato yannoɓe oɗo suka debbo ɗum noon ko guila e mois de novembre oɗo saha joni yimɓe hewɓe Mauritanie naɓe jiiɗi ko ɓe ñaawe ñawore wargo toon to Sénégal ma en toon kadi déclaration makko kanko Ousmane Sonko hanki hono kanko député Ceerno Alassane Sall oɗo wi ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde budget mo Sénégal yo jaaɓe taw débat waɗa habruji meɗen manaw en toon kadi to AES ɗum noon ko leyɗele tati denduɗe ko mbiyata état de l'Afrique sahélienne ene wayno kadi opération ngaji ɓe goni oɗo saha joni pour habde waɗa boniyankon ko ɗum woni titre uji men ɓurɗimo wonnude oɗo journal ma en gara dosuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko aset nogas jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire mon ko aset hawri ko nogas jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi toon to Mauritanie tugnadi kadi journal goto biyete le 360 Afrique caɗele bannoɗe guila e mois de novembre taw ɓeɗo sukaɓe tato ɓe janino toon e suka debbo goto biyeteɗo Lalla ɗum noon Lalla jaroɗo e duuɓi nogas kañum hoore mum ko janggannoɗo université ɓe nangganoma e oɗon saha kono ene wayno sibabude hannde ƴeɓugol hewde toon to Mauritanie surtout toon to capitale Nouakchott tugnadi journal ko haali ne wayno ko population Mauritanie ko ɓuuri hen hewde nan continue joni wadde campagne pour wiide ko alay saago ɓeɗo sukaɓe nanggaɓe tato ƴeeɓiɓe oɗo suka debbo e surtout kadi e yeeso bamum taw babiraɗo o sellani ɓeɗo alay saago ɓe ñaawe ñawore wargo ɗum noon ko ɗum woni ko haalete toon to Nouakchott siftini ɗon tan ɓeɗo sukaɓe tato kañumen koyemen fof ko Mauritanie naɓe ko yaaroɓe tuggi duuɓi nogas ha duuɓi nogas joyyi e guila nden kañumen ko nanggaɓe ha hande journal o tugnadi no haaliri nde ɗum waɗi nde ene wayno ɓe postino suka debbo ko yo rokkuɓe téléphone muɗum e tottaɓe kadi kalis muɗum ɗon ɗo suka debbo o heññito noddu bahol mum ɓe posti ɗum ɓe naati noon ɓe gonde muɗum toon kamɓe tato foof taw bamum ne ndaara taw babiraɗo mon noon ko handicapé ala ko wawi wadde ene wayno ko ala ko wawi walludeɓe ɓe dogui noon ɓe jaada téléphone o caggal muɗum wayno ko gulali cukalel guel hoddiɓe gaari finalement taw kamɓe ɓe jeehi ɗum woni police nangguiɓe ɗon e balɗe deftude hen e sibabude kamɓe police kutorima karallagal technologie wawde andude téléphone suka debbo to woni ɓe nangui sukaɓeɓe noon oɗon saaha mbino wonde ko kanko suka debbo ko kanko woni belaɗo e kono ene wayno ko tugnadi ha hande journal ko haali caggal nde ɓe jeeɓi vidéo ji ɓe sukaɓeɓe kamɓe kañumen nangguno tawi wonde ko ɗum ɗo fof ko mbiyata ɗum ko viol hande toon to Mauritanie tugnadi kadi habruji gomriɗi toon to ene wayno ko diwan gonɗo hakkude frontiére hakkude Mauritanie e Mali ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe heeɓe wonɓe oɗon diwan taw ko joom jawdi en continue nen dogane gommo oɗon diwan pour nattude e leydi Mauritanie ɗum ɗo fof ko ɓuuri hen hewde mabɓe ko dogde kadi caɗele guerre gonɗo toon surtout toon to diwan nokku Mali e kadi hawnaki caɗele kadi jawdi ndi ɓe jogui ndi alay saago ɓe daña toɓe mbawi wurnude ɗum tan wawa dañde ko ñaami ko hunde kadi jogorde addude caɗele wonande kadi yimɓe remoɓe walla yimɓe kadi joguiɓe jardin ngaji to diwan oɗon nokku walla diwanuji ceŋiɗi hen ko ɗum woni ko haalte oɗo saha joni ko e nde ɗo hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi ene wayno ko yimɓe ummotoɓe oɗon région walla ummotoɓe leydi Mali walla frontiére gonɗo hakkude Mauritanie e Mali pour nadde toon to Mauritanie ene wayno ɓeydima kene wona 40%. ɗum noon ene wayno ko huula ko hawnaki ɗum ɗon ma continue rebde ha natoya hakkude leydi to e kadi ma addu caɗele kewɗe gonɗe kadi hakkude remoɓe e aynaɓe walla hakkude joom jawdi en e joom guese en toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko ene wayno waɗino hanki discours makko mbiyata déclaration politique général e nder déclaration o haali hen surtout ko fate e ngaalu leydi ndi e nder kadi ko ɗaɓɓi wonde ko e laamu nguɗo kesi yiiɗi ko ɓeydude ko fate hen impôt ji toon to Sénégal e donc ene wayno ko pour makko no wirini hen ko ƴewde beele Sénégal naɓe fof ene mbasa yobde no fewi ko noon kadi kala ko yomnete ko fate impôt taw Sénégal naɓe fof poti hen ene wayno ko kala ko fati impôt ji oɗo saha joni
e duuɓi garoji ɗi ɓe jiiɗi ɓeydi ɗum kene wona 20%. e ɗum noon kadi taw ko ne wayno ko no e wiide makko ɗum ɗo fof ko gueɗe jeeyaɗe wallude kadi ko ngallu toon to Sénégal. kono noon ko fati ngallu ngu tawde koko fati budget ko haalte hono ko ɓuuri hewde opposition ene wayno riwti ɗum oɗo saha joni surtout tawde ko hanki caggal nde o haali nde kamɓe assemblée nationale toon to Sénégal député ɗi gooti majorité ene wayno fooli wi wonde ko budget o votama toon to Sénégal. ɗum noon ko hunde nde hewani wadde par ce que so tawi premier ministre addi surtout proposition ngaji ko wayno budget so ari heewi waɗe ko débat ji ɗi ne mbawi wadde ene wawi ɓurde yontere ni pour beele haaɓe kamɓe fof ɓe kawra kono noon ko ɗum waɗi wonde sababude kanko Ousmane Sonko e laamu ngu kadi no wirini heñade ɗumen oɗo saha joni tawde woni lebbi jeenayi joni koɓe laami ɓe Sénégal ala budget ko alay saago ɓe ƴeewa heñade ko fate henne budget beele no vote ko ɗum waɗi hono kanko Ceerno Alassane Sall kanko ne kadi ko député jeeyaɗo toon surtout jeeyaɗo Lund kanko hoore makko meeɗi wonde candidat élection ngaji ɓennuɗo ɗi o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani wadde histoire Sénégal budget addede ne proposé taw débat waɗaka ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hen kamɓe ɓe ndiwti ɗum e wiide makko kanko Ceerno Alassane Sall budget jaɓede muɗum toon to assemblée nationale surtout pour ko mbiyata loi de finance hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi taw débat ala ɗum ko hunde nde meeɗa yiide leydi Sénégal. kanko kadi hono Ceerno Alassane Sall kanko hoore makko meeɗi wonde ministre e laamu makko Sall kanko wonno ministre toppitide ko fate énergie o wi wonde débat ko fate waddude débat député ji kañumen koye men yewtude ko fate ne proposition ngaji ko ɗum woni nafoore démocratie toon Sénégal e ɗum kadi ko ɗum woni nafoore parlementaire walla député ji holko ɗum woni nafoore mumen. donc so ɗum ɗon waɗani firti wonde ko Sénégal naaɓe kañumen koye men dañani kañumen koye men dañani représenté ɓe ɗum par ce que ko ɓeɗon wonɓe toon assemblée mbawata haalde pour yewtidde ha daña ha mbaɗa ko wiyete débat. hande toon to Sénégal e tugnadi kadi habaruji gomriɗi toon to Thiès hôtel goto gonɗo toon to Thiès hono famille hono biyete Ceerno Bokum ene wayno ko won yimɓe won jeeyaɓe galle makko gonno toon to hôtel o kadi ene wayno ko wonno ko toon ko Thiès ko mbiyata ɗum koye quartier Grand Standing ene wayno donc ɓeɗo rewɓe tati gummino toon ko Dakar gari tawede yangue toon to Thiès ɗum woni wayno ko caggal nde ɓe guddi suudu mabɓe toon to e nder hôtel o ɓe guddi suudu ndu ɓe cogui ɗum ɓe jalti hakkude 10 heures jamma aljuma ha yetti 2 heures subaka aset ene wayno ko caggal nde ɓe guddi suudu mabɓe ɓe garti ɓe tawi wonde ko kanŋeji walla kotone mabɓe donc bijuji mabɓe kotone en ne wayi kotone en jawen kotone ɗe jawe ɗe fof taw ko wonen ko kanŋe e kalis en wonde kadi perruque ji en wonde kadi paɗe mabɓe taw ko kamɓe jeeyi kamɓe ɓeɗo rewɓe ɗum ɗo fof ittama ɗon e suudu mabɓe donc ɗum waɗi police oɗo saha joni woni koye enquête ene wiide mabɓe kadi kamɓe police o ene wayno ko suudu ndu damal ngal ene wayno ko coktirgal suudu ndu udditira kamɓe leskitoɓe ɓe ƴeewa caméra ji hôtel o pour ƴewde hol bawɗo nadde toon e suudu mabɓe kamɓe ɓeɗo rewɓe tato taw kadi ko rewɓe jeeyaɓe famille hono kanko biyeteɗo Ceerno Bokum donc possibilité noon tan wonande ɓe ganda hono kanko Ceerno Bokum ene wayno ko oɗo saha ko kanko woni ko conseiller municipal Wuro Dakar e kanko kadi ko Wuro Dakar e commune de Parcelles Assainies toon to Dakar donc kanko hoore makko kadi o jeeya koye yimɓe fonduɓe parti mbiyata parti Rewmi kanko toppitino ko fate communication e kanko kadi wonno responsable jeunesse donc ene wayno ɓeɗo rewɓe tato ko kañumen jeeyano koye famille makko kanko Ceerno Bokum toon to Sahel ɗum noon ko région ngaji leyɗele wiyeteɗe jeeyaɗe e AES ɗum noon ko leyɗele ko wayno Burkina Faso Mali ene wonde Niger eɓe goni koye opération ngaji ɗiɗo oɗo dumunno foof ɗum noon ko hakkude ɗeɗo leyɗele tati opération ngaji ɗi mbiyata ɗum ko pour wawde habde waɗ boniyankoɓe wonɓe hakkude leydi Niger leydi Mali e leydi Burkina Faso ɗum noon e wayno ɗiɗon opération ngaji puɗɗi ko hakkude 15 lewru décembre ha yettanma nogas ɗiɗi lewru décembre taw koye région ngaji ɗiɗo ɗeɗo leyɗele tati frontiére uji mabɓe opération ɓe mbiyata ɗum ko Jekabara ene wayno ko donc woni ko hakkude taari ko Tessit ɗum noon woni ko hedde 145 kilométre gawo taw ko banggue funnague Mali e kadi oɗon opération wonno ko war ittude base uji groupe aji terroriste uji gonɗi toon ɗeɗo leyɗele tati kadi ɓe kutorima gueɗe beeyoje ɗum noon ko guila drone aji ha avion ngaji caggal won opération goɗɗo kadi baɗnoɗo toon to forces armées malienne ɗum noon e wayno ɓe mbawi nanggude yimɓe kadi e yimɓe kadi complice aji men ɗum ne wallodirano ɗum ko altini ɓeno ɗo ɓe mbawi nanggude kadi mbiya hakke ujunnaje tati ko jawdi taw ko jawdi gujju noon 4
taw ɓeeɗo waɗa boni en koɓe gujino ɗum koye yimɓe wonɓe secteur jonjori takkuti ɗum noon koye région mofti ɗum noon kadi ko opération mo ganduɗa kamɓe état ji sahel ndendi ɗum ɗon ko jiida ɗum kadi ene wayno ko kamɓe jeeyaɓe AES ɓe mbi kadi maɓe ɓeydu kadi yañude surveillance maɓɓe dengol maɓɓe surtout henno toon to lac Tchad noon wona leydi jeeyande e organisation maɓɓe kono noon ene wayno ko kañum hoore mum e rende maɓɓe frontiére uji ɗum ɗo fof ko ƴewtimonde ko kala ɓeɓe diddete toon ɓe hoto natoyde e leyɗele goɗɗe ko ɗum woni wonde ɗum woni donc anniye maɓɓe oɗo saha joni tinnude hol dole ɗum jogui beele mbawa habde waɗ boni en koɓe wonɓe ɗeɗo leyɗele tati Burkina Faso Mali ene wonde Niger toon to Libye walla toon to Syrie hono kanko ministre Libye naɓe toppitiɗo ko fate en communication o wawino yettade toon to Damas hande o wawino fottude hono Ahmed Allah Chara ɗum noon ko kanko ardi en Hayata Tahir al-Sham ɗum noon ko oɗon organisation ko kañum hoore mum waɗi feere ha yandini hono Bachar al-Assad ɗum noon en jillu makko toon kadi ko kanko hoore makko wawde hesɗisinde jokkodiral surtout ko fate en sécurité e ko fate en jotodiral gongal hakkude leydi Libye e leydi Syrie siftinde on toon guilinde oɗo mouvement hefti toon laamu toon to Syrie leyɗele kewɗe nen kontina arde ñande foof toon to Syrie yidde jokkodirde mabɓe kamɓe ɓeɗo joguiɓe laamu joni surtout yidde jeeyade kadi e peeje ɗe ganduɗa wawde wallude Syrie matude leydi muɗum e wawde wallude Syrie kadi jokkorde mum ko fate en jawdi e ko fate en coopération international hande habaruji meɗen international noon kanko gartiɗo organisation mondial de la santé on ɗum noon ko éthiopien biyeteɗo docteur Tedros ɗum noon e wayno ko o yalti e télévision BBC mo haala ɗum noon ko o haaldude kadi wonde ko toon to wonno to Yemen ɗum noon ko visite makko mo wonno toon e wayno ko Israël naɓe ɗiɓi wardemo toon ɗum noon kadi ko ene wayno ko pelli hay avion mo jogonno joldo ene wayno no wiiri ni ko seeɗa tan kam missilaji jettomo kanko Tedros ɗum noon ene ndewnamdade noon est ce que Israël naɓe potani andude woni toon o wi wonde ko kala mission moɓe mbaɗata kamɓe oɗon organisation mondial ene wayno ko haɓeteɓe e oɗon régi fof en gandi avion ngaji maɓɓe to ndewata en gandi avion ngaji maɓɓe to goni donc so tawi jiɗɗo andude to ɓe goni fof ene foti andude donc holko woni sababu ene wayno Israël ene toɓɓa aéroport e oɗon saaha kanko hoore makko fonno jolde avion ɗum ko hunde nde o ganduɗa o wawa jabade oɗo saaha siftinde on tan ko tuggitande guerre fuɗɗi toon to Gaza hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hamas ene wayno organisation des nations unies kamɓe Israël peeje fof eɓene mbaɗa pour habde muɗum kadi hay organisation mondial de la santé ko sakkirti ko henne kamɓe Israël ɓe kaɗino ɗum wadde vaccination ngaji ɗi jinno pour wonande won sukaɓe vaccine aji ɗi jinno foof jaɓa dañani wadde ɗum sibabu men kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko oni oɗo saaha joni wona organisation gonɗo notre e haare wonde toon to Gaza nde cakkitoɗen kabaruji men rapporta ko FMI waɗi ɗum en wayno ko oɗo saaha joni en limton leyɗele Afrique naɓe ɓurɗe jogade ñamale oɗo saaha joni donc leyɗele sappo limtama hen en wayno ko ari 10e place oɗo saaha joni ko Sénégal wiyani jogui kene wona milliard e feccere dollar ɗum noon ko ñamale Fonds monétaire international jogui ɗum ɗum noon en wayno ko oɗo saaha joni ɗeɗo ñamale noon e tugnade kadi no ɓe kaali ni ko ñamale patuɗe wallude leydi Sénégal surtout yen ƴewde ko kala ko fate ɓamtare e fate kadi deyajire taw ko ngaalu leydi Sénégal donc premiére place ene wayno ko Égypte limtete hen Égypte ne jogui ñamale kana boye milliard uji sappo dollar ɗum noon ko wonande kalis moɓe ƴefti wonde FMI donc refti hen deuxième place ko Kenya troisième place ko Angola quatrième ko Ghana Côte d'Ivoire woni 5e République démocratique Congo woni 6e Éthiopie woni 7e Afrique Sud woni ari 8e place Cameroun 9e place donc no mbinoɗen ni Sénégal woni 10e place bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma aset no gasi jeetati lewru décembre tan ujunaji ɗi no gasnayi yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama